kono so yebeli gadi ene gollata obi ziyar o no biiro da nani ni hay huune mankani cheikh abdul malik bagu o mo wawno lomtaade e inde mabbe so inde galle cheikh ma jahre nodda min tawa min tawa be tawa be tawa so hali selli baado hali non baado hali non ko hali ko winnande mawde ko hali ko winnande mawde jarnde wattude hakkille jarnde wattude hakkille to wi askal nyebbe do to wi askal nyebbe do won askobe hon ha heewi won askobe hon ha heewi buri wonde ella anyam kam buri wonde ella anyam kam anda ga non o anda ga non ko askirde chamme ko askirde chamme je kam ko horonka dum ko horonka chamme je tan askirde chamme je tan askirde o halanno o halanno ko inde dental chamme masai ko inde dental chamme masai gotule halaji makko o hedi gotule halaji cerno o mo wiya kalamo lappani komo kalamo lappani o lappata yowmal ko lappata yowmal qiyamati kalamo lappani gawri mo kalamo lappani gawri mo aski aski ka lappata hede yowmal ka lappata hede yowmal qiyamati ko lappata he yare yare wede wede balis itte halaba ko woni kaaje giwoje giwoje e ledde giwoje giwoje nyande nyande iwore iwore taw lor ala taw lor ala iwan halaba iwan halaba walla so nani hen walla so nani hen heddo e gawri ma heddo e gawri ma miskino allah o miskino allah o kelamdi chef o kelamdi chef di ella goddo ne hen ella goddo ne hen do rem peccen do do rem peccen do fero so tawi non so tawi non awdi boni awdi boni nyewi nyewi so nyal so nyewi so cheela so nyewi awnaaki awnaaki ay to rem peccen to ay to rem peccen to buru wonde bone to buru wonde bone shari'iyya jabaani shari'iyya jabaani yimbe dido be badda rem peccen be badda rem peccen goto goto heeday addude awdi heeday addude awdi dum shari'iyya jabaani dum shari'iyya jabaani dum enen enen totta neddo ngesa ma totta neddo ngesa ma tan do rem peccen baddo rem peccen o itta gawri makko itta gawri makko o awoya o awoya o liggo o liggo an natira leydi bon an natira leydi bon kanko o natira awdi kanko o natira awdi e dole makko e dole makko o gayna o gayna o adda chamoyol seeda o adda chamoyol seeda tottuma o tottuma wona on pecci wona on pecci o nyaami ha o nyaami ha karmudo karmudo o nyaami ha o nyaami ha karmudo daiman dum batta daiman dum batta to fuddode to fuddode to ton so boni ton so boni fof bonat fof bonat kadi cheikh mohammedul malik cheikh mohammedul malik asakal asakal ko luas ko luas won don won don asakal ko lempo asakal ko lempo hakkune jiyado allah hakkune jiyado allah khalifa mu e khalifa mu jeydo leydi jeydo leydi o innal arda innal arda lillahi lillahi yurithuha yurithuha man yasha man yasha min ibadihi alla te leydi ni alla te leydi ni dum tinamo wela ko dum tinamo wela ko o baamu maaya o baamu maaya do danje ngesa do danje ngesa o rema ngesa taaw o rema ngesa taaw o rema ngesa kaawu o rema ngesa kaawu o rema ngesa kaawu hay goro e men kay hay goro e men e men ala doole ala doole wawde keriyude leydi wawde keriyude leydi dum kay neddo ala den doole neddo ala den doole neddo way maade hubere neddo way maade hubere ko wawa keriyude leydi ko wawa keriyude leydi hay goto hay goto wawa keriyande wawa keriyande hoore mum gesa do rema gesa do rema he atawat don leydi atawat don leydi ni Allah ene tagidi Allah ene tagidi dum leydi ni dum leydi ni no dum wi yaadu luwas dum wi yaadu luwas sappo bal sappo bal do wiru maani do wiru maani jeenay di yaano jeenay di yaano sappo bal ngal sappo bal ngal ya tottu ya tottu sa nyaami luwas sa nyaami luwas galle jeenano ada hodi hen ada hodi hen da ko harmi adin yamda ko harmi Allah ske dum wad non dum wad non fof fof hala makka nanni do hala makko ga nanni do moddi no feewi moddi no feewi yo Allah wallu en yo Allah wallu en nande nande hutoraade hutoraade e jabde e jabde serembe non serembe non be keewi yede keewi yede kono non ciero kono non ciero gandal gandal abbete abbete gandal abbete gandal abbete ciero Chama mo ala liggey mo ala liggey fini fof le fini fof so yahani gese mo so yahani gese mo ko jodi chaali ko jodi chaali ene jangina ene jangina faltaake hay go faltaake hay go wonda ko ko bi o o wonda ko ko bi o ko wuro ngoje o ko wuro ngoje ya o ko toro o ko toro o ko chet o ko chet o ko gawlo o ko gawlo o ko jokdo o ko jokdo o yobay o yobay bamu ne wuri o bamu ne wuri o bamu ma ya buray kala de o fini kala de fini kambe fof fo hema kambe fof fo hema o jangina be o jangina be nyammina ko wawi o nyammina be ko wawi o honna her ko honna be ko wawi wallahi diine wallahi diine walla laabaani reew walla laabaani reew holko heddi holla do reew mbere o hokkiran neddo
melo opiran neddo melo opiran neddo hore neddo hore neddo o nana hor gandal o nana hor gandal no gandal na nirteni no gandal na nirteni o mana wada non o mana wada non digillani digillani jodi be dobe kaldo fof kaldo fof wodo ko nafti wodo ko nafti kaldo fof kaldo fof wodo ko nafti wodo ko nafti so taw dum fof so dey dum fof andiru nasihatu andani andiru nasihatu ne badari dum ne badari dum hol ko mbadi wadde hol ko mbadi wadde nasiha nasiha arwi nalarwi pular pular pularwi pularwi nopi maladi nopi maladi hodata hodata koy hore malade koy hore malade kakalantedo o wi kalantedo kanko nanata kanko nanata o yida wadde o yida wadde manka labde manka labde mo yo goddo onamdi yo goddo labbinanamo labbinanamo aduna oto yarata hande aduna oto yarata hande do pewre e pewre hurriya e hurriya liberté liberté o jey hore mo woni fof jey hore mo demokrasi demokrasi yimbe fof poti yimbe fof poti yi layik kay layik mona di mona di wa dina do wa dina do gani he sa tawi neddo sa tawi ene wadi galle mo ene wadi galle mo harmi ko harmi a habe makko a hade makko e der galle e der galle makko nawi mazandar so nawi mazandar mo a dubi sappo to gena dubi sappo hande hande woni halde di woni halde di pada pada ha yimbe gar galle pada ha yimbe gar galle mo walla so galle mabbe walla so galle mabbe ha mbiya ya hal pada harbi ma ya hal walla so jama walla so jama pada ha ganna ada heda pada ha ganna ada heda a halda tay balale a halda tay balale fudi ma hal sa fudi ma hal yimbe fo ngummi yimbe fo ngummi ko kalta ko kalta tesko tesko hayso ko jumaaji hayso ko jumaaji almani so almani bi era labare bi era labare hala yogay gede hala yogay gede suru sai jamaa'o suru sai jamaa'e pecce didi e jamaa'e pecce didi e jamaa'e bi assalamu alaykum bi assalamu alaykum en jaltan de kota tan be jaltan de kota te sharia te sharia tagno dum wiide tagno dum wiide yo jumaa wade yo jumaa wade buro jogo jumaa goro buro jogo jumaa goro buro go fo hawri buro go fo hawri do halda mas'ala diine halda mas'ala diine goro hala goto hala kambe fo be kedo kambe fo be kedo sada hala sada hala ada sipte ada sipte hay so maayde no ubbe hay so maayde ubbe sada kabiraali ko nay kabiraali nay en gonay wullu en gonay wullu nangi geedo wuli way nangi geedo wuli way yibbe hodde way ko bibi hodde way yo ya way do labde reedo o yiji do labde reedo e diine e diine yo fat haa dañe kedi yo fat haa ba dañe kedi do jarol on jafa don min jarol on jafa don ko hiiri ewa mbir arduno ceno yahya si ko ato ceno yahya si ko garal hore makko ko garal hore makko sido ceno saidu sido ceno saidu tininomo tininomo ceno saidu ka kanko ceno saidu ka mogodo mogodo jangino alquran jangino alquran kambe fof e musiddo amen e musiddo mabbe cheikh tidiane kobor e wiya cheikh tidiane kobor to cilani o cheikh malik winani cheikh malik winani min gaddorani be gaddorani be gaddo hore ma fof gaddo moni fof ko gaddo Chalmini min juri nyaagi ma yafu nyaagi ma yafu Allahumma salli Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.